Jarno yo ndaw jarno. Jarno ɓii jarno ko jarno. Demba Maabo kay ko jarno. Demba Tokara Demba kay jarno. Aawo Dembo yam. Demba kay ko jarno. Ama Jong wi jarno. Mamma Jong wi jarno. Eyi, min mbaawmi seedaade e Demba, ko ardii fof ko miñam. Ko baam makko e neenam njiidi yumma e baaba. Ko denɗam direct. Kadi ko junngam o jibinaa. Ko nganndumi Demba ko e jooni, nganndumi e Demba tan ko neɗɗo jiɗɗo hoore mum, jiɗɗo banndum en. Min ɗo galle ɗo, ɗo njooɗiɗen ɗo, ɗo waɗata émission o ɗo, ɗo njibinaami min. Min e baam makko en ngonnoo ɗo. Kono noon, ko jibinaa e junngo amen ko min njiiraani mo hay foor gooto. Allah itti kam ɗo jooni, mi hoɗoyi Sinthiane, bannge worgo leegal juude. Kono haɗaani, subaka fof e Allah so fini, o meeɗaani jooɗaade balɗe 3 o araani toon. Ɗum ko teddinde mawnu mum. Demba, tawi kam Kidira e on sahaa, ƴeewanmi ɗum nokku ɗo woni, kono dariima heen hakke doole ɗo ɗum ɗo ponno. Huunde fof noon jogii tan ko ɗo Allah haanni. Emin ñaagii Allah noon, ko yiɗi waɗde ko, yo ɓennir min jam e cellal. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah, yettoode woodani Allah. Min fof yettu Allah, yettu yummum, yettu baamum, yettu Allah, mi yetti cohlanam kon. Neldi ɓe duwa, mi duwaniima ɓe, barke haa fuɗɗi, barke haa woodi barke. Ñalawma hannde ko ñalawma Demba, mboɗo welti. Wonde e welama e bannda men fof min mbelti. Yo Allah ardu kadi ndewen heen. Yo Allah feewnu, feewi kadi yen tawe. Ñalawma kadi deeƴi, banndiraaɓe fof ɗi ngari, hay gooto heddaaki. Yetti Allah, mi yetti bannda men fof, mi duwaniima ɗumen. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Yo Allah yow moƴƴere. Demba ko ɓuuɓa mbeelu noon. Demba ko ɓuuɓa mbeelu. Haaɗaani, ñaaɗaani. Wiyama joom jigande. Wiyama joom jigande. Ñalawma ko ñalawma makko hannde. Ɓuuɓi, deeƴi. Yo Allah yow moƴƴere. Yo sutura. Njaaraama. Banndiraaɓe fof njaaraama. Banndiraaɓe, mi salminii on. Hannde ko ñalawma weltaare, ko ñalawma Demba Miñam. Demba Jong, ñalawma muɗum o waɗi réussir. Kadi ko ñalawma o noddi, ko ñalawma ñeeñaagu. O noddi kadi banndiiko en, o noddi heen yiɗɓe makko e sehilaaɓe makko. Kadi alhamdulillahi rabbil alamina, ñalawma o yooɗi, rewi no fotnoo rewrude ni. Banndiraaɓe fof mbeltiima, gila e yiɗɓe haa e sehilaaɓe, haa e ko ummii rewo, e ko ummii worgo, e ko ummii funnaange e hirnaange. Gooto fof hannde dañi heen weltaare. Ɗum noon eɗen ñaagoo Allah, yo Allah ɓeydu hono ɗiiɗoo ñalawmaaji. Yo Allah ɓeydu ɗum haa heewa. Banndiraaɓe ɓe tiinniima, gila e sehilaaɓe haa e yiɗɓe, gooto fof dariima heen fodde mum. Dariima darnde ɗo fotnoo daraade. Min mbiyetee-mi ko Mamadou Aly Sanngot. E Demba ko miñam, ko keynam. Min jogii mawniiɓe debbo afo galle o, ko joom suudam. Demba o ko cukalel e dow am, sabu kanko e ɓiyam afo o njiƴƴi. Ko min sehilaaɓe. Ko min sehilaaɓe no feewi, min e Demba, ko min sehilaaɓe. Kala ko Demba waawi ƴettude, yaɓɓat koyɗe muɗum haa ara haa gallam haalanami. Demba ko moƴƴo. Demba ko njurum deero. Demba kañum hannde lomti afo, woni afo gallam min. Kanko Demba, kanko woni afo gallam. Kala ko mboɗo ƴetta kadi minne ko mami nodda mo, mi jooɗo e makko, mi haalana mo. Min mbiya cooji ndiwe, joom lewre arti ko joom boru, loppara boru mum, waɗa ko saami, hoccire leggel, ilo bari, ilo bari, kootaɗe diɓi ke dabaka. Ndiɓi ndasa, tarlu marlu, cukalel, joom mejele mejele, umma hiiri. Cukalel maabo, aɗa sekni, aɗa sekana cegeneeji kaŋŋe e kaalis, aɗa ŋaccira yontaaɓe. Ko ŋaccatami e gooñol ngari ɓittami e gooñol ko ngaari Madina madi kuuru, kaara madi jamana, kaara madi dimbe, jooro, gural diire, jamma saƴira wendogo. Koɗo ko maabo darnde e waññaande, waññalani buubu, jibeeri, alfaga, mawɗo hoore, teddi rondaaki mbandu. Calmini, min nduwiima. Min nduwaniima ɓesngu ngu fof. Yo Allah yoɓ ɓe, yo Allah teddin ɓe. Ko ɓe poti waɗde fof eɓe mbaɗa, ɓe ñammini, ɓe njarni. Keyɗinaani ɓe, ɗomɗinaani, yo Allah waɗe maɓɓe barke. Yo sukaaɓe maɓɓe mbaɗan ɓe no ɓe mbaɗanta min ni. So ɗum ɓenni, hannde ko ñalawma Demmaabo. Demmaabo, tokara Demmaabo. Inniraa ko baamu Mamma Jong en. Ko tokara Demba. Hannde ko ñalawma makko. Min njettii mo, min nduwaniima mo, min mbii mo jigande maabo. Ko moƴƴo, o moƴƴini sababu, hay huunde o bonnaani. Min nduwaniima ɓe, ko ɓe dañi fof, yo Allah waɗ heen barke. Emin mbelti e ñalawma he, haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jettoode ngoodani Allah. En njetti jinnaaɓe, en njetti sababu, en njetti Allah, min njetti galle o, min njetti Amadou Jong miñum en, min njetti Demba joom ñalawma o. Yo Allah waɗ heen moƴƴere, yo Allah feewnu taweɗen. Ko daña heewde famɗude yo barke tello heen, so barke ni en tewtoto barke o. Ñalawma o feewi, machallah. En njetti Allah, en njetti Nelaaɗo Allah, en njetti Seyku Tijjaani, en njetti jinnaaɓe men ɗiɗo ɓe. Ko neɗɗo dañi fof caggal so Allah ɓenni ko yummum e baamum. Min njetti yummiraaɓe, min njetti baabiraaɓe. Min njetti kadi rimɓe nafooɓe, naflooɓe ɓe. Min njetti Sayku Tijjaan, min njetti wuro ngo, min njetti denndaangal ɓesngu wuro ngo fof. Debbo heen e gorko heen, suka heen e mawɗo heen, hay gooto min ngoppaani. Debbo e gorko, dimo e diimaajo. Ko ñalawma galle baaba, ko ñalawma Demba miñam. Caggal so yettude Allah, kadi caggal nde njettumi yummiraaɓe e baabiraaɓe, mi yetta wañiraaɓe worɓe ɓe. Wañiraaɓe worɓe ɓe kaani, paayaani, ndogaani, ne ñammina, ene njarni, ene cuddi, ene kaddi. Ko Mamma Joŋ woni mawɗo, rewi heen Amadou miñam. Ɓe keyɗinaani, ɓe ɗomɗinaani. Ba Moƴƴo en, Gelaajo en, kamɓe fof, mi yettii ɓe, mi duwaniima ɓe, mi yettii jeewɓe maɓɓe, mi yettii rewɓe maɓɓe, mi salminii rewɓe maɓɓe. Hannde noon ko ñalawma Demba, ko ñalawma ñeeñaagu, yo Allah waɗ en barke. So barkinii kadi, en tawe. Allah jaaraama, banndiraaɓe fof njaaraama. Ko weltaare tan, min mbiyetee-mi ko Kajja Sy. Ko mi joom suudu Kaw Sombuldu, ko e galle he njeyaa-mi. Kadi ɗiɗo galleeji ko ɗi gootum, minen njiidi yumma e baaba. Kadi ko weltaare tan, kadi weltanaade Demba e duwanaade ɗum. Yo Allah hokku mo sago makko e yiɗde makko. Demba noon ko giɗo, ko sehil. Kadi ko neɗɗo moƴƴo, no yiɗi min, no horsini min. Yo Allah yettin faandaare. Allah anndi kadi ko yiɗani hoore makko, yo Allah rokku mo. Eeyi, ko weltaare tan e ñalawma o. Demba ko juulɗo, Demba ko kulɗo Allah. Demba ko minen ngondi ɗo e galle he. Demba alaa ko wiyata min, Demba alaa ko waɗani min, so wonaa ko itti hokki min. Demba waɗanta min hay dara. Kadi Demba kadi joganaaki kadi hay gooto ɓernde bonde. Demba jogii tan ko ɓernde moƴƴere. Demba kala ko hetti, hettanto min, hettana sukaaɓe amen. Demba noon ko moƴƴo, min mbaawaa kadi yoɓde Demba. Allah tan jogii njoɓdi, Allah yoɓ Demba. Demba noon ko moƴƴo noon, min mbaawaa haalde ni no feewi, kono Demba kam min ngalaa njoɓdi mum dal. Demba ko moƴƴo. Yo Allah hokku en kadi tawtoreede kadi oɗo sahaa mo wuuri kadi tawa eɗen ɓeydi e diine men, ustaaki heen. Oɗo ñalawma kadi, yo Allah hokku men kadi kawruten heen kadi oɗo ñalawma, ɗum ɗo ni no anniversaire makko oɗo. Jarno yo ndaw jarno, jarno ɓii jarno ko jarno, Demba Maabo kay ko jarno, Demba tokara Demba kay jarno, hayo Dembo yam, Demba kay ko jarno, Ama Joŋ wi jarno, Mamma Joŋ wi jarno, Ba Moƴƴam wi jarno, Mamma Si wi jarno, hayo jarno, jarno tan jarno, Ibu Kodda wi jarno, Gela Jam wi jarno, jarno ɓii jarno kay ko jarno, jarno tan jarno ko jarno, holi ɓe jarno. Ñalawma mo Demba Joŋ, emin mbela, emin mbelti heen. Kadi so Demba noddi tan foti tan ko nooteede. Sabu ɗum ko ñeeño. Minen ko min ñeeñɓe, ko min fasɓe makko. Kono Demba ko moƴƴo, so yiɗi umminde ñeeñaagu e mawninde ñeeñaagu, emin mbela, emin mbelti heen. Sabu ɗum ko manoore amen, minen e amen e koye amen, fasiraaɓe makko ɓe, ko teddungal e amen e teddungal makko. Min mbeltiima heen fof. Yo Allah suɓ en moƴƴere, yo wano wayanno, yo ardu ɓural e ɓamtaare, yen neemo heen ko juuti. Yo Allah waɗ heen moƴƴere, tawa eɗen tawtorɗen. Min mbela, min mbelti heen. Seydi Joŋ, yo yaaru yeeso, loonde ndondiɗaa nde, ya rooto e dow jam. Taw ko cellal e kisal duumingal, aan e yiɗɓe ma e bannde en e fasiraaɓe ma. Min njetti, min nduwiima. Gooto e mon fof salminaama, innde mum, yettoode mum. Ndarimi ɗo kay koye juuɗe jaabi. Ndarimi ɗo kadi koye galle Maabuɓe. Mbiyetemi ko Mayram Samba Sarr. Ko ɗo jeyaami e juuɗe jaabi. Hannde noon ko ñalawma Demba Joŋ. Ñalawma Demba Joŋ jontaaɗo o. Ñalawma Demba Joŋ ñeeño, baɗɗo fayida kadi, gannduɗo kadi ñeeñaagu. Gannduɗo kadi ñeeñaagu ko firti baɗɗo hoore mum kadi ko ñeeño kadi haa timmi. Ɗum noon yettoode woodani Allah. Neɗɗo kala ko woni, yo faarnor ɗum. Neɗɗo kala ko woni, yo yoonnu ɗum. Neɗɗo kala ko woni, yo fasnu ɗum. Demba Joŋ noon ene fasni ko woni ko. Hannde noon ko ñalawma Demba Joŋ. Demba Joŋ noon so dariima ɗo kadi wii kadi ene jogii programme yo min kaal heen. Min poti haalde heen ko min mbaawi ko. Haala noon weeɓaani. Nden noon Demba Joŋ kadi ne yii min, Demba Joŋ kadi ne yiɗani min, Demba Joŋ kadi ne teddini min. Ko ɓinngel amen, kono kadi ko jaadiiɗo amen. Nde wonnoo yiɗde yaha tan ko haaju mum. Ɗo wela fof ko ɗoon waɗata. Haalo Pulaar noon mbii mo yawi yiɗde yiɗaaka. Demba Joŋ ko ɓinngel amen, kono ne yiɗi min, ene fasni min, ene teddini min, kadi ne yurmoo min. Ɗum noon so ñalawma makko o dawi alay sago, min ndaro kadi min kaala heen ko min poti haalde heen ko. Ɗum noon yo Allah yettin cagataagal, yo Allah timmin, yo Allah suur, yo Allah timmin kadi ñeeñaagu, Allah timmina fof fof. Yo Allah yomo moƴƴere, yo Allah teddin mo teddungal, Allah teddinno Nelaaɗo. Alassane Ndiaye, galle ɗe peewi, moƴƴi. Demba Joŋ kadi salminaama kañum e banndum en, salminaama kañum e yummum en, salminaama kañum e gorgolaaɓe mum e banndiraaɓe mum rewɓe e banndum en fof. Allah jaaraama, en calminii kadi laawankooɓe. Allah yo ya Allah. Sahibaaɓe, ya waliyaaɓe, ya juulooɓe, jumak. Demba Dieng, ɗum ko tembere ma. Bon, assalamu aleykum, banndiraaɓe. On calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Eeyi, en njetti Allah no feewi noon, sababu nde ñalawma oɗo. Ñalawma o ko ñalawma Demba Diong, ɗo e Juude Jaaɓi. So on njii oɗo ñalawma, ko ñalawma mawninde ñeeñaagu. Sen ko initiative mo Demba addi ɗo en e génération jaltuɗo jooni o. Eeyi, min mi woowaani haalde noon, mais ma alaa e sago mi haala. Parce que Demba, ko minen pijji gila min pamɗi, minen mawniti, aɗa anndi, haa ñalawma oɗo en. Ɗo siki joomum so jogiima ñalawma poɗɗo ni en, emin poti daraade to min poti daraade ɗo. Parce que kanko wonto hetti min, wonto darani min. Ñalawma makko so yonti aussi, mbo sikki hannde, c'est normal, ɗum ɗo, oɗo image wasa bettude mon. Parce que ɗo en e dariiɓe ɗo caggal ɓe, ko giƴiram makko, mo fijji, mo mawniti, ko rimɓe makko aussi, o sattidi. So suusi aussi, mbo sikki giƴiram makko ɓeydi cuusdemo. Donc, ko yettere Allah no feewi. Wona waawde haalde noon, mataw koko yonti tan ne haale. Eeyi, caggal Allah e nelaaɗo mum, min njetti jinnaaɓe, min njetti banndiraaɓe, min njetti sehilaaɓe, min njetti kadi yimɓe wuro ɓe. Parce que nde min ngaddi programme o e maɓɓe nde, ɓe kolliri min, kamɓe ne ko heen ɓe njeyaa. Eeyi, ko wayno Moussa Sini ne jeyaa initiateur premier, parce que nde o jogii haqqille, nde o miiji ɗum ko Moussa Sy o totti ɗum direct. Aɗa ɓe ngona e liggaade heen. Ko nande Yaya Dieng en aussi ko heen njeyanoo. Donc won liggiiɓe heen, yaltuɓe wuro ngo, won liggiiɓe aussi nani heen, ɓe nganndanɗaa hoore peut-être njaltaani ɗo image he, nana caggal leydi. Gooto fof to waawri jaggi toon. So haala conseil, so jawdi, aɗa anndi, so matériel. Eeyi, wuro ngo kadi nootiima e journée o, parce que hannde baabiraaɓe e yumiraaɓe, sukaaɓe, mawɓe e rewɓe, yimɓe fof ngari ɗo en, njagge ñalawma he. Donc, ñaagoroomi tan Allah, ko yo Allah nawru ɗum yeeso. Parce que o premier événement, eɗen ñaagi Allah nde événement ji goɗɗi, goɗɗi, goɗɗi ene mbaɗa, haa ko nganndanɗaa hoore ma ɓesngu makko ne rona heen. Eeyi. Donc, Allah yettaama, on njettaama, on njaaraama, merci beaucoup. Eeyi, min calminii on. Min ngoni ɗo heen hannde koye ñalawma Demba Diong. Demba Diong ko moƴƴo moƴƴindo sabaabu. Ko gorko ñeeño jontaaɗo, pasniiɗo ñeeñaagu fof. Jiɗɗo banndum en. Alaa mo Demba Diong, alaa mo añani hay gooto. Yimɓe fof poti e Demba. Sa fuuyi tan mbiyaa ko aan tan yiɗi, taw yimɓe fof poti e makko. Demba ko moƴƴo moƴƴindo sabaabu. Ɗum ɗo omo tijjinoo dañde ɗum e oɗo ñalawma. Omo tijjinoo dañde e oɗo ñalawma sabu ɗum ko moƴƴo. Kadi ko waɗi ɗo ko kadi o waɗi ɗum koye dow innde ñeeñaagu fof. Minen min mbelaa heen, min mbeltii heen. Sabu ɗum ko min fasɓe makko ngoni ɗo e wuro he, e banndiiko en, debbo heen e gorko heen. Kono o teddiniri ɗum ɗo ɗum koye dow innde ñeeñaagu. O fasni ñeeñaaɓe. Ñeeñaagu fof no fotiri, o wi mo teddin ɗumen heen, oɗo ñalawma ko ñalawma ñeeñaagu. O mawnina heen hoore makko. Ɗum noon min mbelaa, min mbeltii heen. Yo Allah suɓ en moƴƴere, yo wano wayanno, yo ardu mo ɓural e ɓamtaare, yo newmo heen ko juuri, heren nimsan ɗum, ya Sayku, ya Umar. Min njettii, min nduwiima. Paaɗen noon koye sehil makko, giɗo makko. Giɗo makko, sehil makko, ɓii yum makko, banndiiko, yii ko njiimi, nan ko nanmi, ndaayi ko njogiimi haa peccen. Paami koye Kajja Sy. Min mbi Sy Sawaande hakkunde ɗa min keewi. Sy Sawaande moƴƴo moƴƴinde sabaabu. O wi Demba kanko yiɗiri mo tan ko Allah e nelaaɗo mum. Seeki ɓernde makko nde, ɓernde muɗum nde, gooto e mooɗon fof, gooto e maɓɓe fof, ɓernde makko nde, ɓernde Demba nde, fof ne kawrodiri. Gooto e maɓɓe fof seeki ɓernde goɗɗo on naanni ɗum nder he. Kala ko waɗata e aduna, ko humpin Kajja Sy. Kala ko ƴetti gila subaka haa naange mura. Ɗum ɗo tan ko wattindi, ɗum ko jooni ari. Kala ko ƴetti, ko suudu Kajja Sy, kamɓe koddi, kamɓe ngondi. Galleeji mumen nani, kono kala ko ƴetti gila subaka haa naange mura, o wiyata ko Kajja Sy huunde kajaande. Kadi kala ko yii e Kajja Sy ene feewi, o wiyata o yaadat heen, omo weltoo heen. So yii kadi ne waɗi ko ooñii kadi, o noddat ɗum kadi, o waajoo ɗum, o wiya ɗum yaar ni walla waɗir ni walla gollir ni. Ɗum kadi ko yiɗde neɗɗo e wattude ɗum e hoore muɗum. Kajja Sy wi, yetti Allah, yetti Annabiijo Allah, yetti Demba. Yo Allah suɓ en moƴƴere ɗum ɗo ko waɗa hannde ko. Yo ardu ɓural e ɓamtaare, yo newmo heen ko juuri. Yo Allah waɗ heen moƴƴere, ene mbelaa, ene mbeltii hannde e ñalawma hannde o. So wonaa maaya naata aljanna, hannde oɗo ñalawma alaa ko ɓuri ɗum en weltaade heen. Ɗum ko no Kajja Sy wii ni, ko noon Aissata Ba wi. Kamɓe ngondi e galle, ɓe njiyaani e Demba ko metti e maɓɓe. Demba lombi tan ko hakkunde maɓɓe. So ummiima ɗo tan fayi ko galle maɓɓe. Eɓe mbadda e Demba fof. Ɗoon ñaamata, ɗoon yarata, ɗoon waɗata ko weli ɗum. Ɗum noon kala ko ɓe ngaddaani ɗo, tawata ko ɓe ngoppaani to cuuɗi maɓɓe ɗo. Kajja Sy waɗan ma ɗum ɗo, ya teddinir ma ɗum ɗo, ya tottu hoɓɓe ma. Keesuuji ɗiɗi boisson, ne wonde kees ndiyam, ne wadde e njettoor, ne wadde e duwaaw. Jong Maabo, min mbii jong noon. Minen fof min ndenndi, min mbii jong. Sabu ɗum alaa ko jaraani e Demba. Demba ko moƴƴo, ne fasni fasiraaɓe mum ɓe ni o adii fasnaade. Omo yiɗi banndiiko en. Minen Demba, yimɓe fof poti e mum. Sa fuuyi tan mbiyaa ko aan tan yiɗi. Kono yimɓe fof poti e Demba. Min njettii, min nduwiima. Yo Allah suɓ en moƴƴere. Kajja Sy, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kadi yo Allah ruttu teddungal. Ne waawi wonde ni tawa aan e Demba on ngannduno e wuro he, walla on njokkondirno e wuro he. Kono ɓeydi jokkondiral ngal ko wonde galle gooto nde. Kadi Allah ittuma galle mon, ngarɗa kadi e galle amen. Sabu galleeji amen ɗiɗo ɗiɗi, wonaa hakkunde Maabo e, wonaa hakkunde Dimo e Ñeeñaagu. Galle o ko gooto, ko taaniraaɓe ɓe tawda. Taaniraaɓe ɓe kadi njehi, totti baabiraaɓe ɓe. Baabiraaɓe ɓe njaggondiri, nguurdi, maaydi. Ndenndi kiraaɗi goote, ndenndi gese, ndenndi keeri, ndenndi fof. Galle o ko galle gooto. Ɗum noon Allah addii ma e galle he, tawɗa heen Maari Sumaare en, tawɗa heen Aissata Ba, tawɗa heen Hawa Njaayel, aan ne njiɗɗa nde heen tan njokkiɗa Seydi Sy. Ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere, kadi yo Allah jokku moƴƴere, yo Allah yoɓ teddungal. Demba miñam noon, min ngalaa gable mum, ko moƴƴo, ko jurum deero, ko pijoowo, ko jaloowo, ko yii ko njiimi, nan ko nanmi, ndaa e ko njogimi ko. Koko mbinomi naane ko tan, min nduwaniima banndiraaɓe lawankooɓe fof. Debbo heen noon e gorko heen, suka heen e mawɗo heen, fof min nduwaniima ɗum. Kala ko min ƴetti, ko minen e lawankooɓe ɓe ƴettitta. Jam mum noon e jamalun mum, ɗum waɗi minen hay dara min kulaani. Caggal so Allah ɓenni, kala kew mo min ndañ, ɓerɗe amen ɗen mbi weŋ, ɗon noon so min njeeƴiima tan min kuccita e mooɗon. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, yo Allah waɗ sutura, yo Allah uddir, yo Allah yaajnu. Demba miñam, ko ƴettuɗa ko ya yiiru jam. Yo Allah rokku sutura hokka julɓe fof, en denndaangal julɓe, ɓiɓɓe julɓe fof. Yo Allah uddir yaajna. Yo Allah waɗ heen moƴƴere, waɗa heen sutura, waɗa heen ndeenka. Ya barke Allah e Nelaaɗo Allah. Ya ko larworiɗen endu reedu woturu. Ya barke Seyku Tijjaani e Sarif. Mi salminii miñamen ɓe, mi salminii mawnamen ɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. No mboɗo wiya on bisimilla mon e innde famille o fof, e innde ɓesngu ngu fof. No wayno so mi haalii tan, kaalmi koye dow innde galle o fof. So mi wii galle o noon, ko annduɓe galle o kam ne nganndi, wonɓe ɗo eɓe ngalaa ɗo ɓe fof ene njeyaa heen. Ɗum noon wiya on bisimilla mon, gila tan acca, ene wayno ɓe fof kam ngari koye galleeji mumen. Kadi min mbii bisimilla kadi hono musidɗo jontaaɗo woni Ceerno Abou. No, min mbiima noon bisimilla ma no feewi, no feewi. Min ɓooyi nande ma, kono ko mata ko hannde Allah hoddiri min njiima. Ɗum noon tawde ko ni Allah waɗi kadi, ma min mbelti heen no feewi. Huunde nde ko njiiɗa, kala ko njiiɗa, ko yiɗde woni fof. So yimɓe njiɗondiri tan, alaa tampere, alaa haydara. Parce que mboɗo anndi onon fof arɓe ɗo ɓe hannde addi on ko yiɗde. Parce que no wiira, no toɓiri ni hakkunde ɗo e Wuro Jeeri. So on ngummiima toon, on ngari, vraiment ko yiɗde ne jeyaa heen. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama. Mi wi on bisimilla mon. Mi wi kadi hono banam debbo Sinthiou, ne ko bisimilla ma no feewi. Ngarɗa koye galle mon. Han kam ko so min mbima bisimilla, so yeehi ha ɓooyi, anne ka gontra ko bismotooɗo. Ɗum noon Allah jaaraama, on njaaraama. Yo concert o waɗ fayida noon, banndiraaɓe fof kadi mbelto. Eyyi. Ko adii fof mi yetti Allah. Mi yetti kadi jinnaaɓe am jibinɓe mi ɓe. Nde wonnoo neɗɗo ne jibinee haa maaya taw dañaani teddungal e aduna. Neɗɗo ne yiɗa moƴƴere haa maaya, wuura haa maaya taw dañaani. Mi yetti Allah noon, mi yetti ngoo ɗoo wuro. Mi yetti Allah, mi yetti laawankooɓe kala. Jamma oo ɗoo hannde ko jamma cattuɗo e nder jammaaji am o wonata. Nde wonnoo, so a renndinii yiɗɓe ma, a renndinii sehilaaɓe ma, a addinii yiɗɓe ma, a addinii sehilaaɓe ma, a annat hoore ma, ngannaa ɗumen. Njiɗmi haalde seeɗa tan noon, ke oo ɗoo gorko Cuballo Yerimaama Yaraan Deeɓel Bacca Balmaajo biiɗo yata ma laaɗe kay gonɗo caggal am. Mbiymo Seydi Sarr. O woni Abou Yero Sarr. O woni Abou Yero ñaabino juulde Demba. O woni gorko cuballo daɗɗo ayiba. O woni gorko cuballo, tiiɗɗo tiiɗaaɗo hoore mum. Dimo so yooɗnaaka hoore mum, waawaa yooɗnude hay gooto. Dimo so tiiɗaani yooɗni hoore mum, yooɗnataa ñeeño. Kono noon, so mi yettiima Allah, mi yettii mo, mi yettat Allah, mi yetta sabaabu. Hol jeyɗo sabaabu haa nganndumi oɗo? Hol jeyɗo sabaabu haa ngoodaami oɗo? Hol jeyɗo sabaabu haa oɗo nafi mi, yiɗi mi, hokki mi, rokki mi, tawa mi yiyaani ɗum? Ko nduɗo fitan hono Acca Huley Mayso. Min mo Seydou Ndiaye. Min wallahi so yiɗi fijirde nde haaɗɗo. Nde wonnoo nde eeratumi ɓe nde hay gooto maɓɓe mi haalnaani, mbaɗa suusi ɓe, mbaɗa anndi ɓe kala ko pam maɓɓe ɓennata. Acca nde woodi mi nde, min nganndumi Acca ko Sankara Takko Goori ɓooyaani, waɗaani hitaande tan, walla jooni waɗata hitaande. Kono alaa ko min kaaldata. Kadi kala façon nafoore o nafi kam. Mi jooɗoto haa mandaaji ngara wiya ko Acca Huley Mayso neldu ma. Jeyi sabaabu kadi nganndumi Acca Huley Mayso Kajja Sy oɗo. Kajja Sy ɗo fimi wi kam ar mi holluma debbo, an ka jonta an wadduma oɗo ko jonta. Kajja Sy ne waawno hollude mi Acca Huley Mayso o rumto o wiya o yejjitami. Te kay moment baɗɗo difficile nganndumomi. Parce que nde nganndanmomi nde portable na muɗen ene saami, mi alaa portable. O ƴetti numéro mo yaadi heen. Nde wonno omo yiɗi min jokkondira, saa fof o wooda no waɗi haa min njiitondiri. Amin kaalda, amin jokkondira. Haw rokki kam nduɗo fittaandu, nafndumi nganndanɗaa hoore ma nafoore heewnde ɓurnde mi doole. Abou Yero Ñaabi ne noddi kam laabi ɗiɗi Mbaañ. Ne ngarin fof waɗa ko 40 000, o wi kam Demba Jong bisimilla ma. Mi naatat galle o tan o itta 40 000, o wi kam Demba Jong bisimilla ma. Sa welaama kaala, sa welaama ndeƴƴa, sa welaama njaha, sa welaama njooɗoɗa. Kadi min njiɗmi e dimo fof ko dimo keddotooɗo ñeeño. Nde wonno min njiɗmi ko fewjideede. Oɗo jamma hannde mo foti waade ni. Kadi jamma o mo foti leloraade ni. Kadi mbaɗa anndi tan mi yetti Allah. Nde njiimi ɗo ɗeɗo jeese. Mi fayata e ɓe gata, ɓe mi hulani ɗumen. Abou Yero Ñaabina mi salminiima. Abou Yero Ñaabina mi juurimaama. Abou Yero Ñaabina anndu juuɗe ko juuɗe ma. Kadi ngarduɗa ke joom juuɗe. Ngarduɗa ke joom geɗal e juuɗe. Ngarduɗa ke jagaraf juuɗe. So mi wi jagaraf juuɗe, oɗo ko, o ko jagaraf Ali Ngoli. O ko joom lefol. O ko joom leydi. O ko joom geɗal. O ko joom sababu tiiɗɗe ngoɗo wuro. Acca Huley Mayso, so Allah ɗo fimo Nouadhibou addi mo ɗo e nder galle baba no mbami famɗude tekke ni. Wallahi ko yidde waɗi ɗum. Abou Yero Ñaabina so Allah ɗo fimo toon to Nouakchott no mbaɗa nemade ni, Allah addi mo e kiɗo nguleyki, wallahi ko yidde waɗi ɗum. Kadi ɓe mbi yaada hoye ɓuri jooɗa hoye, min mi andi ɗum ko goonga. Ko dañmi ko fof ko yaadu rokkiɓe ɗum. Bisimilla moɗon. Wallahi bisimilla jogiiɗo fuɗɗiima alaa ɗo haaɗi. Oɗo ñalawma noon o ni tan wawata waade nde wonno teddindirama ko jamma ko debbo ceɗɗo tiiɗɗo tiiɗaade hoore mum, Kajja Sewdu Jumlo. Kajja Sewdu wi on bisimilla moɗon. Kajja Sewdu wi on bisimilla moɗon. Kajja Sewdu wi on bisimilla moɗon. Kajja Sewdu wi yiɗa keyɗon, yiɗa ɗomɗon. Kadi kala ko foti waɗde e ñalawma o waɗi heen junngo makko haa timmi, wimo Seydi Sow. No teddindirte nde o haalnaaka, o tintinaaka nde mbaddumi e ma ni, nde mbaddumi e Acca ni, ko noon mbaddumi e makko. Kono nde ñala nde haala ka yettimo nde o welti. O wi gila o jibina ko ɓii juuɗnaajo, ko ɓii geɗal e juuɗe, in fof ne nganndi bammakko wiyete ko Sewdu Jumlo. Goggam muudu makko wiyannoma naange Dakar. Joom jeyngol Dakar. Nde wonno yimɓe fof ne nganndi lewlewal bammakko feeñino Dakar. Kadi yimɓe fof ne nganndi Sewdu Jumlo ne waawi wuuri nde juuɗe meeɗa heede caggal. Kadi meeɗa daɗeede hay sahaa gooto. Wadde Sewdu Jumlo so jibini Kajja Sewdu, ɗum ko yettere Allah. O wi on noon bisimilla. Bisimilla moɗon. Bisimilla. O noon ko banam debbo. O ko sehilam. Ko Allah waddi min. Bondoneede, bondoneede kawrata ke dingiral. Min pelɓondiri, min dugdi, min gonti sehilaaɓe. Mbimomi, cafritumi ñawande tan ko mami adda juuɗe. Wallahi mi miijino ko ɗiɗo jammaaji ni ne mbaɗa. Kono ko debbo belɗo haaldude, kadi ko debbo moƴƴo, kadi ko neɗɗo kadi gittuɗo geɗal. Mbaɗa anndi won ko pawmi makko e nder ndiɗo lewru. Ko min tan walla kam mbaɗa jeeya e ɓo jaɓanta ɗum. Mbimo Seydi Wañ noon, Wañ Dimo, mbimo Seydi Wañ. Ah, bisimilla ma. Ɗo ko galle moɗon. Kala kon keɓani ɗo, on tawani ɗum ɗo. Kala ko tawɗon ɗo ko onon jeeyi. Teddungal ngal, ñamdu ndu, yardu ndu, lelde nde, bisimilla o. Ka ha gummoɗon ɗo, bisimilla moɗon. Jagaraf, bisimilla ma. O noon, ko lamɗo ɓi lamɗo ta lam tawɗo lam e nder galle bamum. Wallahi seeda Allah. To bangge yumma ko lamatoɗo Mbaañ. To bangge bammakko ko piilol lefol lamatoɗo Mbaañ. To bannge yumma makko ko Joobo, ko Jasake Mbaañ, ko piileteeɗo lefol. To bannge baaba makko ko Saar, kanko woni pa, ko enen no mbirten Paalimpa ni, kamɓe mbiyata ko Jagaraaf. Kamɓe mbiyata laamoto ɗo ko Jasake. Yumma makko Joobo jeyaaka e oon famille. Suudu laamotooɗo Mbaañ ndu, yumma makko toon jibinaa. Piilo lefol, laamotooɗo Mbaañ o, baaba makko en, kañum ko toon jibinaa. Wadde o ko laamɗo ɓii laamɗo. So mi welaama kadi mi nawa mo Ɓokki Saranko, mi wiya mo ko teen, ko teen Ɓokki. Walla ko teen Duungel. Walla ko teen Kayhayɗi. Ɗo welaa fof o jeyee. Nde wonnoo ko Fuuranke 100%. A, Oumar, bisimilla ma annene. Ɗoon noon ko famille o woni ɗo. Woni ɗo ko yiɗɓe e sehilaaɓe. Kadi moni fof gila ñalawma, galle o kewno teɓ yimɓe, wallahi. On ɗeɓi leelde seeɗa, kadi amin paami. Nde wonnoo uddiral jumaa juuɗe jeeri ko heen jeyaa. Kadi ñalawma o ko ñalawma paɗɗo. Kadi mone mooɗon kala, gila ko ɗo yimɓe fof ngonnoo e paɗi on. Nde ngarmi ɗo kikiiɗe, mbimi acca Huule Mayso en nan ngara. Maître Abou Yero Sarr en nan ngara. Mbimi hanki jamma de min kaalde e Demba. Waɗiri min confirmé ma tawe jamma o. Mi anndaa noon holto yarata, mi anndaa holto woni, min kaaldaani. Kono kam o rokki min accord hanki jamma mo tawtere jamma o. Kono ɓaade tan ɓee ɗo ngari, wallahi kamɓe fof ɓe ngari. Kadi mbaɗa anndi, mbaɗa jogii sehil am ne wiyee Dieynaba, ne wiyee Dieynaba Keita, mi wiyata mo femme d'affaires. Wallahi ummiima Nouakchott o ari haa Elega. O ari Elega, oto makko paani, asmaan o to, mataw toɓo ngo tampinii mo. O holli ngantu, yo mi yaafo mo tan. Kono ko jinnooɗo arde konkone. Dañɗo arde mo dañaani arde fof, Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Mbaɗa anndi moni kala ɓernde mum nani ga, moni kala hakkille mum nani ga, moni fof yiɗde mum nani ga, moni fof teddungal mum ari e galle he. Gila Allah o weeti haa jooni, ko teddungal tan ngarat ɗo en. Ko teddungal sur teddungal, teddungal sur teddungal, teddungal sur teddungal. Njinnoomi noon ko Allah adda on ñalawma, kawron ɗum, njiyon ɗum, nganndon ɗum. Kadi mi wi on min so mi noddi on ɗo, mi alaa galle jooɗɗo, mi alaa oto jooɗɗo, mi alaa hay ɗo njippirmi on. Kono mbaɗa jogii rimɓe waawɓe ɗum. Kadi alaa kulmi waɗde ɗo e ngoo ɗo wuro hay huunde. Nde wonnoo mbaɗa anndi ko woni caggal am ko ne tiiɗi. Ko woni caggal am ko ne tiiɗi. Ko woni caggal am ko mi hulaani ɗum. Ko woni caggal am ko mbaɗa hooli ɗum. Ko woni caggal am ko ne yiɗi mi teddini rokki mi geɗal. Ɗum mbiyama mi ñanden Bagodin mbiya min mi heyɗani wona heegaade mi ɗo koy. Nde wonnoo ko mi kaarɗo gaa to ngummi mi gaa en. Ko haarɓe ngoni gaa kaari kaarni min. Mbaawi mbaawni min, cuusi cuusni min. Oɗo debbo ceddo kala ko taƴ, kala ko joofiɗa o taƴat. Omo waawi huunde kala. O kam haala mum haalaaka. Ɓee ɗo gila subaka noon kuɓɓi kilimaaji ne paɗi on. Wona mbiɗo ko ɗo ngula. Jooni ceeron heen so Allah jaɓi inchallah. Ɗo heege alaa ɗo. Ɗo tampere alaa ɗo. Ɗo ɗomka alaa ɗo. Ɗo ko laaw ɗo, ɗo laaw ɗo, ɗo so laaw fof renndi, so juuɗe alaa wiyetee ko laaw renndaani. So bone dawi, so juuɗe alaa wiyetee ko aha, en keɓataa jam. So dokkal ari, so juuɗe alaa wiyetee ko aha, en ndokkaani. So cuusal ari, so juuɗe alaa wiyetee ko hay huunde araani taw. Kala ɗo juuɗe naaɓe ndendi, laaw renndi. Wadde noon, bisimilla mon. Bisimilla mon. Jagaraf, bisimilla ma. Jagaraf, bisimilla ma. Acca Huley Mayso, bisimilla ma. Sinthiou Anne e délégation ma, bisimilla moɗon. Tunkel Labbo, bisimilla moɗon. Onon kadi juuɗe maɓɓe to ɗo, bisimilla moɗon. Eyyi, bannda men, mi salmini on. Onon jonde jooɗinde fof, mi salmini on. Mbeɗa ndaara jam moɗon. E dow innde galle Kaaw, e dow innde denndiraaɓe moƴƴuɓe ɓe, e dow innde denndiraaɓe moƴƴuɓe rewɓe e worɓe, e dow innde ƴeekiraaɓe ɓe, e dow innde kadi juuɗe fof no potirno, dimo heen e diimaajo heen. Onon fof mi salminii on. Mi yettii on, mi duwaniima on. Mi salminii on no feewi. Onon hoɓɓe arɓe ɓe, bisimilla mooɗon e galle he. Galle o, galle mo ndennduɗen. Ummiɗon koye galleeji mooɗon, ngarɗon koye galleeji mooɗon. Demba Joŋ so noddii, ene haani nooteede. Demba Joŋ ko moƴƴo. Kanko e mawni ko en fof. Minen ko min denndiraaɓe makko ƴiyal karal. Ko ɓii debbo tan e ɓii gorko. Kono alaa fof teddungal ngal ɓe mbaɗanta min ɗo e galle he. So ɓe ndawii to ladde to, so ɓe ngartii ɓe ngaddata min ko haa heewa. Kamɓe wonɓe ɗo en heedɓe e Fuuta ɓe, ɓe mbaɗanta min ko haa heewa, eɓe ɓuuɓni ɓerɗe amen. Eɓe ñaago Allah, Allah ɓuuɓnu ɓerɗe maɓɓe, humta haajuuji maɓɓe. Kadi so Demba so noddi kadi nootete. Ɗum noon min bismi hoɓɓe ɓe e denndaangal galle o fof, galleeji ñeeñɓe fof, ñeeñɓe juuɗe fof. Bismi on hoɓɓe ɓe, bisimilla mooɗon, bisimilla mooɗon. Eyyi, min mbiyeten ko Mayram Sara, ko min denɗiiɓe. Hannde mbeɗa weltoyaa ko ɗon tan waawi haaɗde. E noddaango Demba ngo. Kadi nganndon ko enen ndenndi kadi jamma o. Min keppaano, min kaaɓaano, bisimilla mooɗon e galle kaawam he. Min mbeltoyaa ko ɗon tan waawi haaɗde. Mi salminii mon fof innde mum e yettoode mum. Min njiɗi raɓɓikinaade tan e dow innde Demba Joŋ. Minen ko min hoɗdiiɓe makko, min rewɓe seɓɓe. Demba ko moƴƴo, omo fasni min, omo yiɗi min, omo yiɗi jinnaaɓe amen. Kadi galleeji amen ɗiɗo ɗiɗi, alaa galleeji ɗiɗi, ko min galle gooto. Hay gooto e maɓɓe finata taw araani e minen, gooto e amen waawa finde kadi araani e maɓɓe. Demba gila programme o ƴetta, ko juuɗe amen o waɗi. Mi wiyata kadi goɗɗo min hooram, ma won laabi 10 Demba haalni kam. Te a naane kadi mi haalti ɗum galle Moussa Sy en. Demba ko moƴƴo, ko miñiraaɗo tedduɗo. O haalni min gila ñanden, gila ɗum suwaani heddi lewru. O wi Buuɗel ko aan ardii, mboɗo yiɗi kaalna leegal ngal. Mboɗo yiɗi mbaɗanon kam hôtesse. Kadi teddungal ngal ko juuɗe mon mbaɗmi. So moƴƴi ko onon moƴƴini, so bonni kadi ko onon bonni. Teddungal noon daseraaki rondere. Demba, ɗum ɗo noon ko minen ngaddan ma, min Aissa Jeena Bimbi e Abi Nguet. Ene wonde Fa Diaw e Dieynaba Sy e Kum Ɓoggel. Min mbima bisimilla, min mbima, min duusirma jamma o haa weeta e juuɗe amen. Kadi Sinthiou Labbo, bisimilla ma, bisimilla ma hannde, bisimilla ma janngo, bisimilla ma ɓaawo janngo. Kala ko Demba addani min, minen min nanngata ka tiiɗa. Kala ko min njiidi Demba kadi min nanngata ka tiiɗa, sabu Demba yeeyi min ngal teddungal. Allah jaaraama, on njaaraama. Bisimilla. Bon, banndiraaɓe, ko adii fof, assalamu aleykum. Min calminii fof, min njuuriima. Kadi Demba, aan e galle fof, min mbiya ma Ba. Effectivement, ko mbiɗa ko, alaa debbo ceɗɗo kaalaɗo so wonaa kanko. Njaram ɗam. Ko waɗde ko fof, kanko waɗi. Donc, wonno ko ɓii Ceerno, ko ɓii Ceerno Bocar Ndiaye. Donc, Aissata Bocar Ndiaye, min ma Allah jaaraama, a jaaraama badiraagal am. Ka moƴƴo, ka dimo. Yimɓe noon waawi yiide ceylaagal debbo e gorko. Njiwa yiide enɗam, njiya ɗum noon. Mais moi, j'assume toutes mes responsabilités. Ngarmi ko duusde ma, duusen oɗo gorko Maabo. Teddinɗo mi, jiɗɗo mi, ko itti ka mum fof waɗi. Ay affiche aji ɗi, min wattinade ay photo am nana, kanko wela waɗde heen. So mo wanno wasa waɗde heen. Mi alaa kaalis, mi yooɗaani, mi janngaani, mi taraani, mais ko yiɗde sabu Allah. Demba, discours o juuta tan, mais fotaani juutde. Kadi mboɗo weltii tawde ɗo baaɗam, sehilam, mo nguurdumi, nde muusi nde, nde Mauritanie naaɓe tacca nde, Oumar Doro Kome, ene waɗi radio Oxygène. Kanko e Ablaye Sarr en, min mbaɗi ko heewi e Dakar. Donc so o ari, o darima ɗo e yeesam, mboɗo welto. Mboɗo welto. Oɗo noon ko miñam, ko ɓiyam, ko sehilam. Kanko jogani kam volant o, o wiyete ko Abou Thiam Diako Sène Boussooɓe. Omo jogani kam fof, joga makko confiance. Seydi Sy, Ñaaña salminaama, a juuraama. Jamma gooto waawaa. Ndungu de alaa gaño, ndungu de alaa gaño, e dinaare, ndungu de alaa gaño. E dinaare yo. Mi yiide gorko cubbollo, komo ñalaande waawaa yo, waawaani yo, komo ñalaande waawaa. O ko avocat, komo ñalaande waawaa yo, haala jaɓe yo, komo ñalaande waawaa. So tawi en njooɗiima hannde oɗo ñalawma mo njiɗnoɗen dañde, hawre Joomiraaɗo ene ñaawani men, ene foti, ene aadi, waɗi. Ɗum ɗoon noon, eɗen nganndi en njettat Allah, juulen e Rasuul. Kadi eɗen mbaawi wiyde Allahumma salli ala Seydina Muhammadu, sakkitoore Alhaji Mamad Saydou to Madina Gounass. Mo yurmeende Allah e ɓural Allah woni e mum. Yo Allah rokku men jamma o noon waɗa deeƴal. Yo Allah rokku en jamma o wona jamma. Yo Allah rokku en jamma o waɗa réussir. Hakke e noddaango gorko Maabo tiiɗɗo, gorko Maabo baawɗo, gorko Maabo jiɗɗo ñeeñaagu, gorko Maabo paggiiɗo rimɓe moƴƴuɓe, ene mofti ɗumen sabu Allah. So tawi a mofti ɗiɗo pittaali, Demba, haa addi ɓe galle bamma, damal suudu yumma ɗo, ko nganndirɗon ko en njawndiraani, ka ñeeño tigi rigi. Wonde Maabo noon, e wonde ñeeño, e wonde labbo e wonaa gootum. Ñeeñaagu ne tiiɗi. Nde tawnoo so tawi ñeeño yii tan ko kaalis, yiyata fodde, a wonaa ñeeño. So tawi ñeeño a jokkaani enɗam, a wonaa ñeeño. So tawi yimɓe luurdi, ñeeño o feewnaani, o wonaa ñeeño. Mi ɓoorniima wuttam noon, ko mbelaami mi haala, ko mbelaami mi golla. Umar Dooro Kumi, a ɗoon timmaani. Sa ɓoorniima wutte, annda ko kaalɗa, ngannda ɓe kaalduta, ngannda ɓe njaaɗa. Haa sikke mbaɗa hono Demba Joŋ wayni. Demba, min njetti Allah noon, min njuule Rasuulu. Fulɓe mbi puñuɗi ajjoto, hay sinno wona heege ɓo hene ñaame. Demba, dañɗa ko ko ñalaande. Lekki ngonohi laanaki, ko gila woni soɓɓuduru anndete. Demba, halal waawi nguura. So ɗo toŋtaama toowaani, tawa ɗum omo raɓɓiɗi. Demba, ko Allah togtuma, kono kosam e ndu yumma haaɗani. Aan nde muyɗa nde a hokkitaani. So tawi ñooño muyni hokkiti, ko paggiɗa ko faggitaaki ɗum. Doole liingu ko ndiyam, kono doole ñooño ko rimɓe moƴƴuɓe. Saɗa fiya Demba fiya hoore, keɓa ngaandi. Sa faggima o debbo ceɗɗo mo jaasani, a faggima o debbo ceɗɗo gaɓɗo malaɗo. A andi o gorko cubballo mo bonnani cilde Demba Samba. A andi o gorko cubballo belɗo fanrade. A andi o gorko cubballo joom geɗal. Maayo so dilli, gorko cubballo mo tawi toon. Kono so laamu Mauritanie dilli, gorko cubballo ne tawi toon. No geɗe sumalɓe guittire mbaɗa geɗe nde, waɗa e foddeji nde, toko ba makko ne dari. Abu, wona awe momiɗa. Abu, a bokkanel hol. Abu, kosam e ndu ma teddi. Abu, ko duwaw bamma moƴƴe ma. E mi hin noon, mi yiɗa junnade e haala he. Kono Demba Jong, haala ne wawi nguura. Demba dañi ñalande. An min ñagonno ko gonɗa ko, yo Allah rokku ɗum timminde. Doole laana ko cubballo bawɗo, teyɗo gawƴal. Ene waɗe gawƴal somo wiyata ko moytal. Ko ngal jogiɗa Demba. Heñaare kay fewnta bonnat. Doño yahata ko seese. Kono kala to ƴeewata ɗon yettoɗon Demba. To ƴeewata ɗo, e to visata ɗo, yo Allah yettine ɗon Demba. E ittandu ɗo fittandu noon. Ha o to bangge juuɗe jeeri. Gadda ha e galle bamma. Oɗon gandodiri Cilde Mbaye Samba. Oɗon gandodiri Cilde Mbaye Samba. Ha nana ɗum ɗo. Demba duwaw ma jabama. Oɗon mbawno annodirde. Jiɗa wadde hunde, tawa Allah fodani. Kono ko ñagoɗa Allah ko so jabama, yafa ko duwaw jinaɗo gonduɗa. Demba ko duwaw gonduɗa. Kono Sinthiou Labbo, albarka ma. Min jii nalankoɓe hewɓe e lawɓe. Min jii jimoɓe hewɓe e nder ñañƴe. Kono ittoɓe geɗal ɓe, mbaɗa foddeji ɓe. Sinthiou Mbaye kono mbaɗa ni. Oumar Doro Kumi o jodde Aliou Demba Farata Moussa Oumar Abdoulaye to Wade Soubalo. O wi kala ko yiɗi suuɗade naata e basel ɓoɗɗo ɓe goppata. O wi won ko mi yiɗa haalde. Kono Sinthiou hande mi haala. So tawi Allah jaɓi. So Allah wi neɗɗo haala on deƴƴata haalat. Ko Allah yamiri mi haala mi haalat. Sinthiou. Aɗa weli haalde. Hakke ko nanƴa nanduɗa ko. Sinthiou e nder duuɓi 3. Kala ko yoɗanno nalankagal a waɗi. Kala ko ñaguinɗa yo Allah yettine. A yettima ɗon. Sinthiou a tiri tabalde. Kalɗa e tubakoɓe e noppi boɗeji. Taw wona e leydi Sénégal. Taw ko leydi Amérique. Ɗum yimɓe fof ceydima ɗum Sinthiou. E aya noon e nafa. Ene reena. Kono ko tiiɗi ko, ko kosam e ndu yumma. So kodde mbaali won ɗawaɗo. Subalɓe mbi belɗo judde ngesa e paddi. Kana ma e fiiri awre noon. Demba dañi ñalande. Yo Allah rokku mo fandinde. Allah jarama, on jarama. So tawi won ko tara e haala he oɗon ñaaga yaafuya. Sinthiou ko kosam e ndu yumma teddi. O woni jaatigam Nouakchott capital nokkuure o Samba Yaaja Booɓe. Nande Bele Ba waɗi programme. Mbiya Tunke Labbo ar jaaden. Nawɗami ha Cilde Mba Samba. Nokku cuballo kar ina wiya ko Gadio. Debbo cuballo mi newdimi ñalande. Hettini mi hettini joom suudam. Tunke Labbo nawa galle bamma. So cuballo yiɗima holla ma kono lingu jaggirte. Wima nda waran hoore ma. Mbaɗani Abou Sara waɗata ni. Nda naw galle bamma. Demba Jong, an min beltima. A rokki min ndu fittandu. So min jima jam mbiya kay min pottino galle Demba Jong. Ko ɓural ko geɗal. On jarama. So tawi wonko tataɗo ñaaga yaafo ko yidde ko weli on tan.